kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hira mon hande ko ñalawma alhamisa 16 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom kabaruji moɗon ɗemgal Pulaar en guiɗiren kabaruji États-Unis Toronto Minnesota tugnade kadi ko yalti ñalawma hono kanko goto procureur gonɗo toon noon kanko biyete Moriarty ene wano yalti hande mo huccide e jeyndiyankoɓe wi wonde ko waɗi avis de recherche ɗum noon ko ƴewde nanggude goto yimɓe e immigration liggotonoɓe toon biyeteɗo Morgan wiide makko kadi oɗo Morgan koko taka wiya ƴefti fetel muɗum huccini kadi yimɓe ɗiɗo sofirannoɓe ɗum noon kadi ene wayno ko hunde wiide makko ko hunde violation tugnade noon ko jaabi jeyndiyankoɓe nde ɓe namdi wiide wonde ko kanko Donald Trump mo continue wiide walla laamu kadi continue wiide wonde ko ɗiɗo agent ji fédéral ene jogui immunité donc beela wadde fof mbawi wadde taw justice rewata e mumen o wi wonde kanko Moriarty o wi wonde ɗum ɗo ala to woodi wodani toon to Minnesota wodani kadi hay nokku wonde ko kala agent fédéral ne wawi wadde ko wela taw lawol yettoko ɗum ko wawi wonde foof e wiide mabɓe toon to Minnesota ma won joni lebbi ɗiɗi ɓe ganda holto woni min donki kadi hebde jabol wonan département homeland sécurité holto woni kanko hoore mo kanko noon nde waɗi ɗum ɗo ene wayno ko yimɓe enquêtoɓe gankiti noon surtout yen wonɓe toon to Minnesota taw ko heewi patrol ene wayno kanko hoore mo ko jaaɓi gonɗini o wi wonde ko yaltini fetel makko huccini e ɓeɗon o wi ɗum noon kono wiide makko nde huccini e ɓeɗon nde ene wayno ko ɓen caggal muɗum faati e lawol darta e kamɓe noon nde huccini makko fetel nde o wiɓe wonde ko police kono ene wayno ko hay goto mabɓe dartaki ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kadi toon to Minnesota yimɓe ɗiɗo mbaranoma toon surtout cakkitiɗo waɗe toon biyeteɗo kanko Alex Pretty e oɗon saaha ha e oɗo saaha gonaɗo ɗo e noon kamɓe toon to Minnesota to fate justice ene wayno ko département homeland sécurité jaɓani ha hande ɓe keeɓa kala fate ko foti enquêtede ko fate ɓeɗo waraɓe hono surtout Alex Pretty e kanko ɓeɗo e kanko kadi Morgan Sibabu ndo jofima ɓeɗo yimɓe ɗiɗo passager wawi wonde fof oɗo saaha joni ɓe ƴeewa ko ɓe jiiɗi ko nangudemo kanko biyeteɗo Morgan liggotonoɗo e police immigration kabaruji men États-Unis hande kamɓe républicain ci wonɓe toon to congrès eɓen joguidi hande caɗele e gouvernement kanko Donald Trump non ko kanko Donald Trump annima ko mo jogui addude Kevin Walsh lumtinde ɗum hono kanko Jerome Powell toon to banque centrale mabɓe toon to États-Unis tugnade hande ko yalti on wayno kanko Peter Tam Tillis goto sénateur uji républicain won continue hande holdude mettere makko wonde ko gouvernement Donald Trump hande anni mo jogui walla gueɗe ɗe waɗata ko surtout yen tampinde hono kanko Jerome Powell et surtout yen umminde enquête aji ɗi ngala hoore ngala laaci faade makko kanko Jerome Powell donc kanko Tillis o wi illa kamɓe gouvernement Donald Trump ɓe dartini ɗiɗo enquête aji ɓe dartini kadi ko harcèlement mo waɗata e makko kanko Jerome Powell ene wayno ko kanko Tam Tillis ene wayno ma continue blogde kala ko wiyete confirmation hono kanko oɗo biyeteɗo Kevin Walsh ɗum no haysinde républicain ji kewɗe ene wayno oɗo sa joni jaaɓi wonde ko kanko Kevin Walsh yo waɗani confirmation toon to Sénat ene wayno tanko Tam Tillis jaɓani ene wayno ko jogani yaari yesso ɗum noon kadi ko ɗum woni kanko gardiɗo toon to Sénat kanko républicain janton ko ɗum o wi wonde ko gouvernement mo Trump foti dartini ko mbaɗa ko foof e kadi ene wayno so tawi ɓe jiiɗa oɗo kanko Walsh o continue wonde ɗon alay saago ɓe kalde walla ɓe keɗo ko hono Tam Tillis ko haalata wonne républicain ji kadi goɗɗi ko en surtout kanko biyeteɗo Mike Round ɓeɗo fof ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa en jaɓano haalde ɗum kono noon ñande alarba nde ɓi wonde so tawi kanko Donald Trump gouvernement makko dartinani enquête aji mbaɗa ɗi ene wayno koɓe mbawata wallude hono kanko biyeteɗo Kevin Walsh dañde confirmation tawde hono Jerome Powell ɗum noon handi politique o ne siftini wonde ko kanko Jerome Powell ene wayno ko mandat makko gassata ko lewru arondi lewru mai toon to Maison Blanche kadi kanko Donald Trump mo continue hande jogade caɗele hakkude makko e juge ɗum noon ko projet mo joguino pour waylude won banggue gonɗo toon to Maison Blanche helto ɗum wadde ɗon nokku mo ganduɗa en bawɗo yillede bawɗi kadi fijede ɗum noon e wayno ko kanko oɗo juge Richard Leon yamirode makko lewru mars o haalino wi wonde ko kamɓe Donald Trump projet mo jogui pour maddi ndi eɓe dartini ɗum oɗon projet noon ene wayno cour d'appel arti no winde wonde ko yo ruttito e haɗade ne wonde pour o famnaɓe holko poti wadde walla ko potani wadde e nder ko arti hande wonde ko yamiri kala ko woni ko mahete e nder leydi ko ɗum ko mbiyata banque ɗum yo continue kono kala ko woni dow yoɓe dartini ɗum sif ɗum ɗo kadi ko caɗele nde ganduɗa kanko gouvernement Donald Trump porta plainte wiya wonde ko ala droit waylude hay hunde toon to Maison Blanche taw rewani toon to congrès ɗum ɗo fof gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe démocrate en mbi wonde ko républicain ji enen goppimo tan on waɗa ko wela foof ko wawi wonde fof oɗo saha hono kanko juge Léon won ko dartini oɗo projet o wi konde ko kala ko woni ko mahete bool yo dartini en mbawi continue noon maade kala ko woni nder toon ɗum noon ko banque ji noon ko gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe ne mbawi rewde hen so tawi bonandeji mbaɗi pour éviter ko en bomboji en walla gueɗe mbaɗ noon
ande ton to Washington me hono kambe Republican be nyante Democrat en ko yamirde wono haytinabe wonbe do en elite yamirade hedda do elite non siftino ko kanko Donald Trump no weno yamirin kan mo abbo temetete chapani jowu jinere haytina wonbe do Etats-Unis wonbe do Ohio ton to Springfield wodi yo kala balade keba no kontinde sorna do elite yo dartini idi dartade mo ko kanko gouverneur mo Ohio chagal mudum yiyama hande wono Republican nyante Democrat be voti ton do ndedo yamiro en wayno salam donc kambe haytinabe wonbe do en wayno mabe kontinde wonde do elite kontine hutorade TPS ko rende be temporairement tanko gondo elite non ko wonande haytina gana bo temede tete e chapani jowu jinere na wonbe do dido dubi dum do fono siftin don Donald Trump de do gede fo de wiyere miti de ko gede de ganduda jabanode gouvernement président Joe Biden ande ton to Washington tungnade kadi ko yalti on woni ko kambe sardiyankobe Democrat be wadi dabbani pour hono kanko Peter Hegseth gardido défense leedi ko yonna do wade empêcher dum don hayso ko hunde de jogorani yaade hen nokku saudi ko kambe Republican buri jogade kal ton to sud representant wadi ko kanko sardiyank Democrat jiya ton to Arizona kanko Peter Yasmin Ansari yudi mudum to Iran jiya kanko addi o do article yimbe jarto Democrat en jantema be don jarto ko hen gorko jiado ton to Tennessee no biete Steve Cohen goddo jiado ton to Texas Jasmine Crockett jiado ton Georgia on Nikema Williams jiado ton Delaware Sarah McBride jiado ton to Colorado Brittany Peterson jiado ton to Nevada Diana Tutis jiado ton to California Dave Min goddo kadi jiado ton to Michigan do Shui Tanedar kanko Ansari kadi hutri mo rapport gumido ton to Inspector General mo army mo États-Unis kanko Peter Hegseth o yabbi kuule kewde kuule de kulbini hen e wiide aw rapport o en gurdam soldate be America wadi dum en danger ko naati geeruji di ganduda en America sohla dum wala America nandi Abruji men États-Unis hande tugnade kadi ko winda ton Fox News wala ko yalte Fox News on département justice mo États-Unis en ko porte plainte état biété Connecticut de wiide mabbe ko sibabunde laamu ngon ton dum non ko gila gouverneur mo hay garde de justice ton ko hay kadi procureur gon ton e jogi politique mo mbada ton dum non ko jabde won criminel en immigré ne arde ton moftade ton taw kambe police mabbe wonbe ton be jaba ndigondirde immigration tugnade hande plainte o wali no kambe département justice mi wonde ko to wuro wieten ni heaven ko wuro wieten ko sanctuary city to wonde ko police gondo ton ligondirta e mabbe kambe département justice en jobtien ko inde gouverneur net lamont garde de justice ton William Tong maire gondo ton to New Haven kongo bieta di Justin Elike be do fombi won ko en wani ko portugal men plainte sibabun politique mbatton politique lundi de kadi gede nganda bawdo wallude immigration mo États-Unis don de be ngoni e wiide be jewat ko yimbe criminel ay immigré won do nangudu men taw kambe won ton to kenet kide be jaba be do nangaran taw ben bay sonade ton hay goto wayi tuddu men kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar Kabruji men international hande tun gido don ko hari ko halluji hakkuno kanko Donald Trump e kanko Popleo gon odo sa jillu mudum tonto leyden Afrique kanko Donald Trump de namda hande mo bi wondi ko be wonbe do en États-Unis surtout yen taw ko catholique en continue défendre hono Popleo wiide wondi ko Popleo ko halata ko mission mudum ko liggey mudum noddude kala ko wiyete jam e salade kala ko wiyete fitinaji kanko Donald Trump wi wondi ko kanko ala problème Popleo parce que Popleo ko haali wi wondi ko kanyo horum naati ko Afrique makko wi wondi ko Iran jogi droit jogade bombe nucléaire kanko wala makko wi wondi dum wona gonga dum non ko dum woni e wiide makko kanko Donald Trump wi wondi ko en woni Popleo kanyum to nyum dum non ala problème gonda hakkude mabbe ala ko yafnoto dum donc mon continue hande yaade bangga makko Abruji men États-Unis cekitodon ko kanko Donald Trump en wanti ani nomde debbo goto gondo retraite neddo mo ganda en jogido graduji mudum kadi ko admiral ton to marine kadi ko docteur jogido sedantagal doctoragal jaltu ton to University Brown école de médecine kanyu woru medi wonde ko neddo jogido kadi karalagal no fewi doctoragal hadi mu yaade retraite o wiyete ko docteur Erica Swartz tumnade ko be kali en ko kanko Donald Trump yidi ko namde mo yo ardo CDC non e wayno ko Donald Trump woni laamu ko CDC jogido ton gardi dum ko lawol goto no odon ne wayno ko sibabunde secrétaire mako tupiti du fate santé wono Robert F Kennedy en wayno odon debbo finalement démission way wonde fo kanko do Swart so tawi o mo confirmer il faut ko dum ya ton to Sénat e kanko jogori ardade o do gomu to pedi kala contrôle nyawuji do États-Unis o do organisation non e wayno mo dole ko edum mum kala gile kanko Donald Trump jefti laam mako deuxième mako mandat sibabunde surtout yen kambe kanko Donald Trump e kanko kadi gardi département cellal hono kanko Robert F Kennedy be ngondinani gedi kewde de ganduda CDC wadata e surtout yen kambe docteur e bonton walla ye jogi bi karala gal farce science bada ko buri hewde yimbe liggoto no CDC so abi cheki dum so abi jar kanko so ardi no CDC ko den chadelo jogoto parce que o do sa joni yimbe heddi bitombe ay gori men jogaki moral moji continue ligade ton en jimandi kanko gardido tellal bonton Robert F Kennedy ko wonde fof en wayno ko Donald Trump kadi nami yimbe tata wonno be lesma ko kanko do Schwartz be do fof pour mbelen bawa wallu CDC mbelen bamto kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar
Habruji men international ngido den ko tonto Liban tugnadi kadi ko Algeria windi hono kambe Liban e Israel en woni odo sa joni be dartini jayli gonnodo hakkude mabbe dum non ko kaldigal nen woni tonto Washington o ngal don kaldi kadi gongal tonto Washington kadi ko ngal don kaldigal gongal kadi ni en ni ene damina ma bamto odo sa joni ko pour hakkunde kambe États-Unis e Iran tugnadi ko Algeria halwi wonde odo sa joni ni kambe Israel nabi ni kambe Liban nabi ay goto mabbe felta godon ko siftini kadi ko wurbe o son Israel ko kambe Hezbollah non en wayno nen gullito kaldigal gongal hakkunde kambe Israel e kambe Liban nabe tonto Washington wana représentant nyum jeyson kujira dum don mamon mintaji didi en wani ko kambe Hezbollah be mbayi no wadde opération ngaji ken woni capande joyi jeegom dum non nelton bomboji tonto Israel dum foko ari hadde sesel fo wadde hakkunde mabbe donc way wonde fof en wayno tonto bangere Israel yimbe hohobe Israel on beltaki odo saji hono jengol dartinede hakkunde mabbe kambe Israel e kambe Liban dum non siftin don tan gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu yimbe sandulinde won ben tago joyi fen kanyum en jida ni hareji darto ton hakkunde mabbe Liban ni hareji darto ton hakkunde mabbe Israel hakkunde mabbe Iran kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare Habruji men international hande tumnade kadi ko mi ton to journal Al Jazeera hono kambe Pakistan nabe ngoni hande koy page ni ganda dum bele kaldigal hakkunde États-Unis kambe Iran kadi no fuddito tumnade kadi ko halluji jaltude ton to ministère affaires étrangères mo Pakistan be bi wondi ko kambe Amerique nabe kambe Iran nabe ben continue haldude adum do foko jewde kadi bele mi tutto en kadi jonde de ganduda en be jodi no mo nyan sappo di lewru Avril kono be nanondirani ko way wondi fo en wani ko kambe Pakistan be bi wondi ko jonde de fusi kono ne wayni ala ko mojjen kono ala ko bonen kono wani odo sa jonbe kalani holde men jogo garton be joto kambe Americain e kambe Iran na kono wani ko en wona ko jida dum kadi kan premier ministre mo Pakistan odo nyalam hando yitimo ton to Doha ton to Qatar o mi kadi ko to Jeddah e wiide mabbe kadi en wani ko mo ya ton kadi Antalya dum do fo non ko visite balde nayi mo wada to leydele gonde ton to golf takkundirde kadi Iran belle dede leydele kadi je kaldigal dogotengal o jam dañira ton to moynori ko jida dum kadi hono ministre mako tokri ko faate défense lead Pakistan on kanko Marshal Asim Munir o yettim kanko ne nyande alarba hanki ton to terrain en wayno ton to aéroport terrain o jabbama ton jabungal mongal taw kadi délégation mako ne wondi no kadi ministre tokri ko faate gede nderi Pakistan on kanko beten Mohsin Naqvi dum non be mbawi jokkondirde hon ministre des affaires étrangères mo Iran on kanko Abbas Argachi be mbawi kadi jokkondirde hon gardido assemblée nationale on kanko bersedo Mohamed Baghira Galiba ko woni fof odo sa joni dido odo ya garta mo kambe Pakistan mo mbarata ko wawdi kadi wallude belle kaldigal belle jamne dañet guerre gondo son to Iran ko jiida dum don kambe Americain je ben continue hande wadde botoji mabbe de guerre faddade kala laade jidde naade walla jidde ummade ton to cirtol Hormuz ko woni fotunade ko Iran nabe kala sen woni ko botoji nen continue hande ni ja ko non didon botoji ko buri hewde en ko botoji ganda en taw ko marku men ko Chine walla marku men ko Russie donc Chine kanyum horu rentini wi wonde ko kala faate ni kana hada gede mudum en yaade dum non ko gede de ganduda en ko nanondiral be jogidno hakkunde mabbe kambe Chine kambe Iran kala kan hada dum don yaade dum en dentini dum don ko hunde so tawi neddo wadi dum don en wayadu cadel ko ay wonde fof no en ko kambe États-Unis be no continue hande wadde odo bloqué non en wayno aduno fof no continue ne fala mo kanko Donald Trump ko hunde beyduni kadi odo sajon cadel faate ngal no wana pour États-Unis tan wana pour Iran tan me ko aduno tonto Mauritania groupe mawdo tagu gendarmerie ci Mauritania be gidumi tonto Nouakchott hande dum non faade tonto République centrafricaine odo groupe gendarmerie ko yimbe be ganda subabe kadi heblabe no fewi pour wawde jeede mission gondo ton tagu mission ko faate jewde jam ton tagu Nations Unies dum non e wayno ko kambe tungna rande kaburi gumi ton hono kambe gendarmerie be bi wonde ko goldo woni lawo sappo e goy yul ko be neldo ton yimbe tonto bangi dum non kadi wayno ko beedo neldete joni wayno ko wadanobe nokkuni keble en fewi ko faate gede de ganduda mbada tonto bangi dum non ko République centrafricaine bi wonde ken wayno ko kala ko yonditagol no jigno pour no be jaarato be jiporo e holno be dum fo ko gede de ganduda wada ko en jimandi kanko directeur préfecture gendarmerie Mohamed Abidine Sidi e kadi en wonde ko yimbe mawbe bureau ji tawama ton to en kadi en wayno ko commandant zone ouest gendarmerie gonton ko wonde fof leydi Mauritanie kadi en jaay leyde la Afrika ganda neldobe ton militaire ji mudum pour wallude jamno dañira ton République centrafricaine tonto Mauritanie tungna kadi kabruji jaltu ton hande hono kambe sepoji badin ton kono wadde ton to capital Nouakchott dum non dino sepoji kadi ko wullitade sibabu de ngurnam beydade tid ton wullitade kadi to en ko faate prix ko faate pétrole ko faate gaz ko beydi han fe kono kadi ko wullitade kadi en wani ko laamu ngu nen continue yabba en yabba haqqeji min jogi ko free military security en woytade kadi bedo sedi yankobe di nangabe ton bedo sedi yankobe kadi jaabe faate parti ji lund hono kambe bedo sepo be non
wani police yana ma be son nyaloma a hadi be seppude donc be do nangono be sad yanko be nanga be jay hanon mayre min Cheikh Dieng e kanko kadi gamu Achour Salem be do fo wani ko nanga ko yentere be non de tonto naksha ko wonti fofu na da hande khabruji gumiri ton tonto parquet en wayni ko be do nangira ko siba bunde kanyum ko mbadi won haaluji di kale réseaux sociaux adi don nen ken wayni ko haaluji de en kadi yennude haaluji di kadi en wayni ko miidi ko haaluji di ngona gong surtout ko kuccin dum ko kanko ma gardi leader mo tan on Mamadou Cheikh Ghazouani e gouvernement dum e di don haaluji kadi mi kambe nangulo be bi hunde ganda ona doftade kadi symbole leader mo sen ko wonde fo en woni sepoji di en kambe police be janema be ton wonen nangabi ko non en wayni ko buri hen ewde ko tigaliji men odo sa khabruji men international cekto den ko ton Sénégal tungnar ko winda ton Sénégal on kambe marine mabbe national en no nyande alarbindo e sapoji liru Avril be bayi wadde operation ngaji ton to maaji gondo ton takkido ton to Dakar bayi denduzen ken wono temdere capantare dido neddo tako wonnobe laana ka kadi ko ronkuno ka yaade e jagal mudum laana ka kadi wonno ken wona temdere 50 km dum non koy aduma e taddude Dakar ko way wonde fo ne wani ko be bayi yittude be do fo e de kado lan be nawi men ton to base naval gondo ton to Sénégal base naval bietedo base naval amiral Faye Gassama edum non wani ko kambe hohobe non odon base be ngoni ko jewdo odo sa joni andude hol beedo to tungumi e kadi hol to jeya ko way wonde fof beedo fof tunade hande commentaire uji bada ton to Sénégal jogino ko anni yaade ton to tufde gonne son Europe ay sindu ken ni risque ngurde mejumen a pourtant yaltude yaade ton to Europe musidbe tedde be ten ko bela josa ko do tongi meftane men jamma hande o en nyaagi mo jam mo jam woni jungo mum dawaden ten jam